ɗum noon ko noon de hannde de kam Tidiani Soñane so Allah ene tiiɗi e Elou Sir Sow jarama jinnomi ko jokka seeɗa beele mbeɗa heeɓa Tidiani hannde de Tidiani Soñane amin nodduma min donki hebdema an noddam to banggue Skype to noddam an direct tan e Skype am he noddam direct walla noddira kam hello Facebook mi etima an nanami joni e voilà c'est bon min nanma mi etima ƴewirde fannu goɗɗo aɗa andi ga cakke poto ne heewi malini ñaagui duwow taw tigui ɗum nan moƴƴi mi rennugo foof en ñaagui fadam seeɗa Tidiani lelgol men nadde fadam seeɗa fadam so tawi naati taw damal mangal ngal ɓaata wonde fadam seeɗa hettiyankoɓe haalirde rendago ɓuural e ɓamtare ƴogata koye dingiral fulfulɓe fullaɓe lamɗam yewtere moɗon yewtere men yewtere yiɓɓe yaade wiyetede dartol e jole ne gowɗen wadde kala ñalawma dewo hoore biir saaha o heedi en gaari tigui e saaha waktu o ni kono noon mbinoɗen guila nane tan to mbinoɗen walla terinoɗen tigui ko koɗo meɗen tedduɗo kanduɗo e warnede o woni musidɗo meɗen Tidiani Soñane gorko mo muuña tawate koye nder leydi Mali mo ganduɗa kadi gorko kadi dadiɗo no hannirta ni ganduɗo fina tawa meɗen coñce men e ñeñal meɗen ko on ɗon jaɓɓiɗen hannde no hannirta ni no mbiɗen tan guila e gardi ka haala meɗen wonde tigui en jiiɗi hebdemo kono noon weeyo ngo wanno benke ñenke seeɗa oɗo saaha joni eɗen kuccodira makko ɗo yeeso e yeeso no joɗɗiɓe e leeso taw ala ko woni fandare nde so wona haalde ko no leñolngol yeeso ɗum noon musidɗo Tidiani Seydou Soñane calmina rendo ngo garen tigui e lamdal meɗen gadanal no haalirta ni Seydou Soñane bisimilla gueɗo eyi ceerno Abdoul Wahab mi salminima salmini dendagal rendo ngo e kuuɓal en ñaguima yafamuya no feewi sagande jiɗɗen jolde guila nane en dañani ndeemal narugal ɗum noon en ñaagui bandiraɓe yafamuya no feewi en calmini rendo ngo foof dendagal wiyoɓe wimi e mbimi e mbimami taweteɓe nder faalinayi windere a jarama Seydi Soñane golle ma jooɗi peewi ɗum noon rendo ngo foof o jaɓɓimama kadi salmitimama no haalirta ni en dogat mbasen dartade Seydi Soñane yewtere meɗen hannde kalaten koko fewti e ƴamme no mbayanno nden tawi kadi gandanɗa hoore maɗa ko noon fulɓe mbaɗanno wasata noon so tawi wiyama fulɓe ko noon mbaɗanno fulɓe ina keewi kadi eɓe certi banggue nesuji hen saaha fina tawaji ina certa seeɗa to fuɗɗode ɗo jaaha goɗɗoya kawrita walla certa ganduɗa to hakkude ɗo kawritoya kadi caggal walla ni gandanɗa hoore maɗa mbasa tan nandude ha tan laaɓa e tawi ɗin ɗon sabato ɗum ɗon ko fulɓe ɓe wonɓe koddi ha ɓen ɗon woodi ko koni seeɗa to banggue fina tawa men kono noon fina tawa fulɓe saaha e saaha foof so tawi jewtidi tan ene jiitodira no hannirta ni tawde fuutaji ɗi nan ɗo Fouta Tooro Fouta Djalon Fouta Massina Fouta Adamawa ɗiɗo hen fuutaji foof ko fulɓe goni hen kono kadi e nder majji kadi pecce nana e nder hen no hannirta ni Seydou Soñane ina weela min hannde huccodirde e maɗa saabu ñanden wona konngol gotol ngol ƴettuɗa ɗo e tawi eɗen kaala ceerre ɗe no mbayata hannde ni eɗen kaala ɓesguji ɗi no mbayata hannde ni eɗen kaala neediji ɗi no mbayata hannde ni e ha ganduɗa hoore maɗa woodi wiɓe hen so tawi a yiiɗi dañ resde jibinde ɓiye poɗɗa ko resde e joom suudu ma e ngan saga noon woni tigui ko gadduɗa hen addande wonde fayida no feewi ɗesata wade kono ƴewgal ni walla no listahar ni ɗum ɗesata wade e tawi ɗum ɗon kadi cifiɗa ɗum koto banggue goro
kon ɗon goro kadi ko hen tigi tigi jomumen kadi mbawa tigi tigi hono sifade ha ganda ngal ɗo henne dewgal no ngal hol foti yarude walla kadi koto banggue ñamde ha yimɓe kadi mbawa settade hen seydi Soñane holko mbawɗa laɓɓinande hen go e oɗon fannu ko adina lamdo goɗɗe garata bisimilla gueɗe micro bisimilla ceerno mi salmini bandiraɓe fof ene dalƴe seeɗa kono mbeɗe sikkiya taw woɗo nanami no feewi walla tawa oɗo nanami no feewi oɗo amin nanma bisimilla eyyi ɗum noon ko salminde weltade e salminde bandiraɓe fof kadi ndende weltare no feewi huccodirde e bandiraɓe e artude e fina tawaji men walla hanki meɗen no mbirɗa ni ene woodi sa daari enen aada men fulfulto noon koye dow egguruji tan so ɓooyi woto ko wagle men ƴettoen to woɓɓe kono enen ɓe men eɗen gandi sen daari gila Fouta Kiindi ha Fouta Tooro ha Fouta Jalon ha Fouta Massine ha Adama o ha to Libtako ha yaari noon ha natoy Nigéria fof ko coɗol ngol ko gotol eyyi sa ruttini on Fouta Kiindi kadi a nawtanmo ha to Libye ha kota toon to Misra ɗum won to wiyete Égypte wadde ndeke noon fof ko coɗol gotol tan wayata kono lekki so fuɗi mawni waɗi foɓre de tekki tan waɗan ga e waɗa cate gotel fof yara banggue ko noon aadiji men ɗeɓi wayde sen duttirima caggal seeɗa no mbiɗen e hanki men banggue dewle men sa yiiɗi resde tawa kadi aɗa anda ko jibinta ina woodi no waɗirte walla noɓe mbaɗiranno ɓe men hanki yeru joni ɓe jogino e nder aadaji mabɓe nokkodirde jeygueji ɗum woni goto foof resana goɗɗo taw goto foof kadi ene andi ɗo resata ɗo ɗo resanta ɓiyum e ɗo ɓiyum resete nokku hen foof ina andi hono jeygue toon wayi ɗum woni ene andi hono gonka toon wayi hono asduɓen wayi ɗum woni andude holi ɓen gonka munen ɗum noon tagatno ɓe men hanki wadde ɗen gueɗe sen duttitoyima caggal seeɗa ɓe joguino ko mbiyata goro ƴewgal e nder on walla kan gonka goro ƴewgal ɓiɗɗo debbo so yonti resede walla ɓiɗɗo gorko so yonti resde ko jinnaɓe mum cuɓanto ɗum to nokkoyta jeygue ɗum to resoyta walla to resete kamɓe jinnaɓe noon eɓe jogino aadaji mabɓe soɓe kaldi ɓe mbiya goro ƴewgal e nder soɓe mbi goro ƴewgal o woni goto foof ene yiiɗi nokkude jeygue to oya walla oya ne yiiɗi nokkande ɗum jeygue joni noon soɓe kaldi ɗum e sanga nde ɓe kirtoto caggal nde ɓe piɓodiri eɗen mbaɗa goro ƴewgal hannde sanga nde ɓe kirtoto goto foof nokka longere mum adande ina ɓattini nokkuyel e yeru hannde no pamirten nokkuyel kono nden ko wayno pehe walla lehe ɓe mbaɗa hen longere nde ɓe joƴƴina damal galle sanga nde ɓe gaari lelade so weeti ɓe ƴeewa longere nde beela nde ñamama walla ala nde ñamaka so tawi noon longge goto foof joƴƴini longere mum banggue kamɓe ɓeɗon babiraɓe ɗi bammum ɓiɗɗo gorko e bammum ɓiɗɗo debbo so tawi weeti longere nde hay batte ala ko ñaami ɗum ɗon ɓe ganda kadi ɓeɗo sadak ni ala hakkude mabɓe ɓeɗo kadi dewgal hakkude mabɓe ko ɓuural e ɓamtare woni ɗon so tawi noon longere nde wonko ñaami hen ñaami ɗum ko kullel e nder kullel ngel noon maɓe tesko batte koyɗe mum ɗon so tawi ko mbeewa walla ko mbaalu walla ko nagge walla ko rewandu walla ko nandi hen ɓe ganda noon holi oɗo sadak o ittante pour dewgal ngal ɗo wonata o ngal watta caɗele walla hayso ngal waɗi caɗele holko safrata ɗum eɓe jogino ɗin aadiji kamɓe ɓe men hanki ɗum ɓe mbaɗatno joni noon soɓe nokki longue ɗe no mbiɗen ɓe mbaɗi e lehe ɗe ɓe mbaɗa damal galle soɓe mbaɗi damal galle ɓe goppa toon so weeti ala ko ñaami ɗum ɓe ganda kam ɓeɗo hakkude mabɓe ina moƴƴi sadak ala hen ni nden noon woni ɓe ndesodira so tawi noon ɓe mbaɗi ɗum ɓe gasni so weeti kanko babiraɗo gorko bammum ɓiɗɗo gorko o ƴeewa sehilum ɓiɗɗo gorko o nela ɗum taw ɓamde on kono noon ɓii ko o andinta ɗum o nela ɗum to galle mo ƴamani ɓii ko oto o wiya ya sa yeehi calminoya sa yeehi mbiyani babiraɗo on tawa ina andi on ñande ma wod mo hokkodiri ɓii ko ma wod mo nelaɗo on waɗi toon ene jogo e waktuji so tawi ko ɓiɓɓe rewɓe yonɓe o jogui worɓe ɓen fof goto fof ɗo waɗi ɗum e liggey mo ina woɗɗo tawa ha heddo oɗon ƴamaɗo o
joni noon on holko nelete ko so yeehi yo tesko so naati galle o hawa yalta so tawi debbo kon dari so tawi ko mo yaha so tawi ko mo defa so tawi ko mo ƴooga so tawi ko mo leeli e nder ɗo dari ɗo e holi sen kaali tubankore mbiyan holi geste o waɗata so tawi o tawata ko mo ŋaaño en walla o tawata ko mo haddo en walla o tawa hol tan ko teskotoɗo on meme ɓanndu mum saanga nde o woni e nder galle on kanko ko on mission o arata so hooti o haalna baabiraɗo mi tawi omo jooɗi ou mi tawi omo leeli walla mi tawi omo dari walla e nder mi tawi omo ŋaaño ɓanndu makko keeci makko walla reedu makko walla koyɗe makko walla ɗum no gootel fof eɓe nganndi ko haalata eɓe nganndi ko joofi won heen noon ɗo neɗɗo kanko ɓiɗɗo debbo won heɗɗo memata e makko ɓe nganndan oɗo so ari ko ɗum ɗo o ardata so ari ko ɗum ɗo o watta so ari ko ɗum ɗo o ardata walla so ari ko ɗum ɗo ɓeydata e nder galle o to baŋnge ɓural e ɓamtare e ko nanndi heen ɗum ɗon ene jeeya e nder aadiji maɓɓe ɗiɓe joginoo ina woodi kadi wonno tawrata on walla on memata e ɓanndu mum e nder teske makko so haali ɓe ngannda oɗo debbo ko jahowo yeru jooni ko wayno so tawi omo dari o yi on ne ŋaaño koyɗe mum o ko e debbo jahowo ɓe teskotomo jooni noon eɓe joganii no ɓe kaɓorto ɗum pour ɓe kela yaadude bon so tawi kadi jaafoɗon to lelngo konngol tawi o ŋaañoto ko caggal makko yeru jooni tuggu tan dadore makko femde less hay sen ndewani inde he ɓe ngannda oɗo on kadi ko ɗum joofi ɓe kaɓanno ɗum ɗo woni ene jeeya e aadiji maɓɓe ɗi ɓe mbaɗatno ɗum tagi kala ko ɓe mbaɗata ɓe mbaɗirta tan hasard comme no mbaɗirtan jooni no watiri amen keɓodira en neɗɗo e nder réseau sociaux tan tawa a meeɗa yiɗum jiima annda ko woni annda ɗo woni annda gonka mum ndesodiron eɓe mbiyon kadi yo teddungal won heen ceerno Abdoul Wahab mi artiri toon konngol bisimilla so tawi oɗon keɗimi heen no feewi amin nanma mbeɗananma min dem so Allah mbeɗananma no feewi sanne kadi haalama to haalirde to haalama to Facebook to machallah ina nana kadi no feewi machallah mawɓe nan ɗo worɓe nan ɗo rewɓe nan ɗo e wasata kañumenne kadi gadda heen laamde mumen no hannirta ni camini kamɓe fof e kuuɓal abiɓen ɓe ko wayno ceerno Aliou Ba wayno kadi hono Gallo Demba Sow mo tedduɗo nima Boli Yahya Ka ɓe Jorel Sarr ɓeɗo ko abbiɓen calminama yettama jarama juurama beltama kadi no feewi ko abbiɓen mbiyama kadi kettuki jaam e Seydi Soñane ɗo ko ƴewgal baɗgal fayida no feewi ɗo hankkadi andama e gueɗe ɗe no mbayni fof nan ɗon beele ɗum ɗo hennene ko jinnaɓe sa wiiri hon ngal ɗo ƴewgal joni firti ko ɓiyam resa ɓiye taw ko enen jiiduma e baba walla ko enen jiidi baba e gueɗe mbaɗe noon e beele ngal ɗo ƴewgal angal yaaha hay banggueji goɗɗi ko wona gandanɗa hoorema tan jiiduɓe tan ɓeɗo jiiduma e baba ɓe jiidi baba e gueɗe mbaɗe noon to banggue dewol walla to banggue gorol hay woɓɓe tan ɓe ganduɗa ɓe jeeyaka e mabɓe so tawi ɓe jiiɗi resoyde ɓen ɗon beele ɗum ɗon kadi ngal ƴewgal ne waɗe hono noon to banggue ƴewgal goro ko walla tigui tigui ñamde nde eyyi hay ɗum ene waɗe ene wawi ƴeewirede to ngal banggal heddoto tan hande no mbiɗen hunde foof Allah hokki en jaajendi mum hande wonande min mbeɗa ɗo e nder leydi Mali walla mbeɗa ɗo e wuuro wiyetengo Muña goɗɗo ene tawe kala to wawi tawede nder aduna he somin kaldi dani banggue téléphone mbeɗa andi omo jogui ɓiɗɗo mo jiɗanmi ɓiyam walla kanko omo andi omo jogui ɓiɗɗo mo yiɗani ɓiyam amin mbawi waddude ndin aadiji to banggue goɗɗo so tawi kadi omo jogui yimɓe woɓɓe e nder wuuro he tawa kadi ko ɓe nelata gara koro ɗum woni gara salminde ɗo alhaali kawrata debbo o ene waɗi ɗum heddoto noon e nder ƴewgal he gueɗe ɗiɗi tan kamɓe woni koɓe kuuli hen ha no feewi wonande sa ari darde debbo o sa tawi omo sanci eɓe jogui hen kuuli huuli no feewi eɓe jogui noon laabi ɗi ɓe ndewata pour ɓe kaɓo ɗum kono ɗum ɗon kam woni tan koɓe ɓuuri ɗuminde no feewi kono to banggue tawde jomum ene yaaha en walla tawde jomum ene jooɗi en ene leeli en ha e goɗɗum foof eɓe jogui tan ɗen gueɗe mbaɗe hono noon sa ruttitima caggal seeɗa sa ƴeewi puddi fuɗori e leydi dendagal leɗɗeje ɗe kumpiti wonande kamɓe fodde ujunnaje 6 e 1 650 e
putki ko ɓe gandi ko gotel fof ina safra gueɗe kewɗe e bani adama surtout kadi yaaruɓe hen nawduɓe hen to banggue alqouranil karim e ko nandi hen yaaruɓe kadi tan ko lekki tan alqouranil karim ɓe fof goto fof ne jogui hen tigi weygo ango doga seeɗa ango doga seeɗa ɗum noon an kadi so naati banggue qouranil karim hankkadi noddi sernaɓeɓe pour mbawa addude hen gueɗe Tidiani so tawi ƴewgal waɗama hono dani beele gandanɗa hoore maɗa so tawi ƴewgal ngal waɗe to banggue ñamde nde ina jogui tan ñamde tan heeride beele ɗum ɗo ko gawri tan walla so tawi ko maaro walla gandanɗa hoore maɗa tawi ko gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa to banggue ñamele ina toɗɗe tan wiyede gandanɗa hoore maɗa ndiɗo gawri yoni ƴewire to banggue ñamde muɗum saabu ko wiyete ko hen saaha ko feela gandanɗa hoore maɗa walla ko samme wonno siforto to banggue ƴamal ni beele ina joofi e ndin ɗo no gawri walla tan ko ñamde wawno ñamede fof tan waɗe e ngal ƴewgal eyyi bo on ina gasa tawa won hertoriɓe tan andi hunde fof joni ene waɗi no aadaji mbaɗi kono woɓɓe kam min kadi no kumpitorimi e no namdorimi no kemmi kadi hen ɗin famamuyaji ko saaha ko ñamete on waktu eyyi ɗum kam ko ɓe kolli tan ko longere ma adande ko adi aɗa waɗa e hunko maɗa nden wonde mbatta banggue kala noon ñamde no mbawɗa ñamde walla ñamde no kufɗa eɗen gandi nden noon ñamduji men kam ɗi kerti tan ko e gawri e ko sam e ko nandi hen joni noon walla ni somi yeehi to leyduɓe to walla to jajaɓe ɓen kam boom sa ene gasa on saaha ngala gawri ni ko fagguiri bifanno walla so jahani koye nanɗa men so cotti saño beddoto walla beddoto ko ɓe nawa ɗum ɓe mbaɗa ñamde kono e faamu men no keɓirten on faamu kadi to banggue hakkille men ko kala ñamde mbawɗa ñamde longere ma adande ɗum woni ko mbatta banggue a jarama tigui golle ma jooɗi peewi ɗo kadi labti kono mi addata hen kadi namdal saabu minen to amen ga ƴewgal ina woodi to amen ga min jeyama koye Bosoya to amen ga ƴewgal ne woodi kono ngal ɗon ƴewgal ɓe ƴewata koto banggue so tawi an jinnaɗo jiɗɗo ƴamande ɓiiye o sa ari galle mbiyata ko henne ko yo ɓiɗɗo addana ndiyam suka debbo o addanta ndiyam so tawi o addima ndiyam ƴeewe tigui tigui gandanɗa hoore maɗa beele ndiyam ɗam o addata ɗam ko ɗam kewɗam poɗo beele ne heewi walla ganduɗa o addata ko hono feccere pot walla so denglore pot so tawi kadi o tottima kadi gandanɗa hoore maɗa ndiyam ɗam so tawi omo sabbo ha jara e to kadi nde o tottanma ndiyam ɗam nde kadi tawa kadi ne wondi kadi e needi no tottirma dani wona tan yerƴude walla tottama tottugol bongol fayida o neeto kadi eno tottirtuma dani o fadda kadi jara kadi ha gayna joni no so tawi ndiyam ɗam famɗi ne jogui sifa biyeteɗo debbo so tawi ndiyam ɗam heewi ne jogui sifa biyeteɗo debbo so tawi gandanɗa hoore maɗa e no tottirtuma ni kadi ene jogui kadi sifa biyeteɗo debbo e no taɓɓorto kadi ummo yaaha walla nde o arata nde guite ma ɗe gujjatamo ɗe ene jogui sifa beele ɗum ɗon ina yaade e koɗo gorko kalɗa walla kam onon ko gorko tan ɓuurɗon herrade e fannuji eyyi ceerno Abdoul ene yaadi hen saabu no mbiɗa ni ko ɓuuri hewde gueɗe mabɓe ko tesko noon woni gandal eɓe tesko saaha nde ɓe jotti holno on yarata so yeehi ñeɗoyi ndiyam ɗam addi hoɗo pot o yarata ɓe adan ɗum wona pot ko ɗum ɗeɓanno tan wade kono ko yiiduɓe ndemanno nden kore taw ko kore tan bawtade ɗum ɗo mum potiji mum tan gonno on ha kono foof eɓe tesko ndiyam ɗam so ɗam heewi walla so tawi ari kanko e horde londe so tawi horde londe ene heewi walla ala koye hakkude tan walla ende
famɗi ni nde yettaki hakkunde ndiyam ɗam nde yettaki hakkunde eɓe tesko hen eɓe tesko sanga nde hokkuma ndiyam ɗam beele omo tawa e dow ma guite sanga nde jarata walla beele an e nder ɗum aɗa wujjitomo guite pour wawde wona ndiyam ɗam cohluɗa ko kanko cohluɗa holno tawirtamo ɗum ɗon foof ene hen jeeya ene jeeya e yaadu makko so jahowo so tawi ko moylowo ɗum woni kew keñotoɗo ene waɗi ko ɗum haalata so tawi kadi ko jaarowo jaam jaam ene waɗi ko ɗum haalata so tawini kadi ko jahowo mo bista ko wiyete koyngal walla ko nandi hen walla e nder ɗo yahata aɗa yiya mo ŋaaño en walla won tan kulle ɗe jiiratamo ɗum foof wonko ɗum wonko garɗa janngude e makko pour wawde nawtude ɗum toon to poɗɗa rutinde konngol ɗum ɗon foof ene tawe hen ɗuyɗon aadiji foof ɗi goɗɗodirani tigi beele ko wiyete ko dewgal enɗam no wayi wadde fayida ni no toppitirade ni gueɗe mbaɗe noon ngal ɗo ƴewgal so jomum ƴewdima tawi tigui tigui e yiyande muɗum oɗo debbo de wonata ko jafɗo kaddol no fewi gaccon hakke walla oɗo debbo de gandanɗa hoore maɗa ko jawowo joɗanade e joom galle makko no joom galle waɗa fo mayde gueɗe mbaɗa yawa mayde walla gandanɗa homaɗa oɗo gorko de oɗo debbo de so naati galle tan tigui tigui ko wonata ko caɗele to banggue guura ɗen gueɗe foof so tawi gandanɗa hoore maɗa e nder ngal ɗon ƴewgal so tawi teskama hen beele jinnaɗo o cikkuɗa dogata wasde dewgal wasa wadde walla ina jogui tan hono no ƴewirte goɗɗum ha wawa tigui tigui moƴƴitinede ko woni ɗon ko eyyi Abdoul Wahab mi salminima ene woodi soɓe gari darde wonnoɓe tawrata soɓe tawi so ari wonko bonnata eɓe jeeto wawde firtude soɓe tawi firtata ko noon won oppoɓe won hen noon jaɓoɓe ni heddade hen sababude rende konnguɗi mum batte haalama nanama ɗum tagui eɓe kewi wiide dewgal en ɗam woto haale so haalama nanama yo wat ɗum tagui won gueɗe nene hen eɓe jaara ɗum less tawa bawñani dow so bawñi dow tan kala ko ina waɗa ɓe mbaɗan ɗum tagui hay yoga e fulɓe mbi hoko woni pullo wiye pullo woni tan mi waɗan ɗum kono wona fof mi waɗan ɗum mi watta ɗum kono wona fof mi watta ɗum foof ene tawe e nder fulɓe gawni ko aadaji fulɓe tan jaaruɗen en ƴettani aadaji ɓaleɓe tan walla aduna aadaji fulɓe tan ƴettuɗen ɗeɗo gueɗe ɗe kalɗa foof ene tawe hen wonɓe ɓe tawata won joni rewɓe nene hen en cuusa tan won sifaji ɗin sifaji woto ɗum addude caɗele gote ko rewɓe nene hen sa yiɗi tan aɗa wawi famde oɗo ko aadi omo yalta aduna foof kay oɗo ma worɓe maw jooɗon worɓe ɗiɗo walla tato ene waɗi e gonkaji mum ene waɗi worɓe kadi hono noon sa yii ɗin sifaji e mabɓe noon waya fof waya kono kamɓe gubbata rewɓe mabɓe ɗiɗo walla tato ɗum noon foof ɗin sifaji foof ene hen ayno yimɓe ciforto jawdi ko noon yimɓe cifori heddoro noon hay jawdi joni ene waɗi sifa muɗum wonande fulɓe aynaɓe e wonko jibinirte e nder jofde mum tawa ndin jawdi ardi ko kiite ni kono wonnoɓe mbatta tan ɗon kiiteɗe maayi ɗe ngala rewam won noon kadi noɓe mbaɗirta kiiteɗe ne jogui rewam ha baɗa nonne kadi woni hay to banggue ɓuural ɗum woni ngaabi wonko jibinirteɗa tan ko ɗum ngaabi ene wawi ngabdi ndi wasa juutde wonno mbatta kadi ngabdi ndi wawi juutde wona rewam taw ko rewam kadi battuɗam mbaɗɗam nafoore eyyi joni noon so tawi mi faami namdal ma tigui e ɗon labti ɗe mbiya bandiraɓe kala joguiɗo hen konngol bisimilla muɗum ene wawi winde konngol adda namdal walla ɓeydol wonɓe toon to hello Facebook ko messenger natir toon won musidɗo goto noddunoɗo kono en keɓani mo omo wawi noddidde e toon to messenger no hanniti ni o wawa tigui tigui jeeyede e nder yewtere he wonɓe ɗo ɓoggol damal ko ɓutti kala binduɗo konngol tan ko ɗum woni cohtirgal ngal hokkete konngol no hanniti ni Tidiane Suñane mo wi debbo wi kadi gorko no ko ɗiɗo ndendi jibini gandanɗa hoore maɗa ɓiɗɗo jiɗɗo o ko ɗiɗo kadi ndendi kadi jibini kadi gandanɗa hoore maɗa jiɗaɗo o e teɓeɗo henne ko debbo e gorko beele so tawi woni kanko gorko o
mo jinnaɗo makko ari lartande mo debbo o tawi debbo o gandanɗa hoore maɗa ɗiɗo sifaji ñingniɗi nana gandanɗa hoore maɗa e debbo he ha ina jogori woppude debbo o beele ƴewdirne kadi ala to banggue gorko to ƴeewede beele o gorko ne kañumne kadi ko Hamadou nenoy tan walla gandanɗa hoore maɗa ko ndemmowo ko jaaƴotoɗo beele ko gollo gueɗe banno beele kañumne ni wona hay kiitaɗo beele gorko kañumne kadi ala ko jofate ɗin on fannuji Seydi Sognane. eyyi gorko ene joofe e ɗin fannuji kadi no wiyete hakkude debbo e gorko wonɗo wonata joni tawa debbo kañum ko jeygue gorko ko ndiyam so ɓe ndesodiri kala ko debbo wonno ɓuuro walla kuɓɓowo o ñifat comme no gorko ni won kadi ɗo gorko jeyata tawa ko kuɓɓuɗo walla ko kuɓɓowo won rewɓe kadi ko fottata walla won rewɓe kadi o resata so tawi o heblanaki ɗum ko woni kuɓɓowo fof o ñifat kono koode mbayni saabu neɗɗo fof e hoodere mum neɗɗo fof no tagori walla no sifori won kadi ɓe kawrata taw kamɓe ɗiɗo fof koɓe ndiyam kono ene waɗi wondeɓe ndiyam ittata maɓe mbaw dañoyde kuɓɓowo mo joom hoodere huɓɓunde ine woodi kadi tawɓe tawata oya ko no mbiruɗen oya ko jeygue oya ko ndiyam ene tawe to gorko ene tawe debbo kono ɗum ɓuuri heewde koto debbo ene tawe to worɓe ko ɓuuri heewde ni kadi hay e banggue ɓen jinnaɓe eɓe keewi darde caggal nde ɓe daari banggue debbo o waɗi ɓe jaltina alay sakko ɓe daara banggue gorko o beele caɗele ngala ɗon so tawi ngal dewgal waɗi kono kiite gorko ene woodi kono heewani kiite gorko ene woodi kono heewani ɓuuri heewde kiite jaafoɗon to lelngu konngol no mbiɗen sen mbi neɗɗo en mbi gorko sen mbi gorko en mbi debbo ɗum woni sen mbi neɗɗo eɗen ñaagui bandiraɓe no feewi to lelngu konnguli wona joofade tan debbo walla woni ɗum ala saago eɗen gandi sa nani galle tan ko debbo sa nani kadi wuuro weeli même ga ko debbo ɗiɗi kewɗe nene hen koye debbo saabu a ɓiɗɗo biyeteɗo nafi walla barkini walla goɗɗum foof ko e debbo donc ɗum ɗon wadde eɗen ñaagui bandiraɓe men rewɓe ha e neniraɓe men ha e gorguilaɓe men ɓe taweteɓe ɗo kala hen no konngol ardi lelori tawa wonno paami ɗum en ñaaguiɓe wona toon yiɗɗen huccinde koye dow yewtere he tan pawɗo ndi leydi galle ene waɗi kiite debbo ene waɗi kiite debbo ɓuuri hewde e kiite gorko ewa jarama tigui a jarama Seydi Sognane ko noon tigui a yafinima rewɓe goni enen goni kamɓe e hakkude debbo e gorko way kono foɗɗere e dende ni foɗɗere jibinta dende kadi rutto kadi jibina foɗɗere wadde ko gotum wawa sertude no hannirta ni golle ma jooɗi peewi ɓosen seeɗa jehen toon to musidɗo meɗen Yahya Ka gorko mon Abba Siwol jaam Allah ñalema guiɗo Seydi Ka Pullo bisimilla aha bisimilla wadi ari assalamu aleykum ceerno Abdoul alhamdulillah Seydi Ka muñami usaga hen Demba Salli Seko kanko e Baboy Seko muñami usaɓe musa ɗo hen ketto o darami ɗo ko woto joɓa publicité o bisimilla en jafanima renno ngo voilà ceerno Abdoul en calmini renno ngo ko joni nde wonnoɓe lawol seeɗa ko joni gartuɗen kadi en calmini foof en tan en juumi foof mataw hande mi nani hen seeɗa Tidiani Sognane en calminimo e ko fuɗɗi haalde ɗo hen ko enen jogui hen namde ɗiɗi tan haade goni tati ko wi ko noon en jafnima rewɓe ko wona joofade mataw ko noon haala ka arde tan alay sago kaalen hen kamɓe goni enen goni kamɓe no ceerno Abdoul no mbiɗa ni e namdal men woni hen so tawi neɗɗo ari e galle yidde ƴamde o tawani ɗon debbo o holko o tawani ɗon mo yiɗi ƴamde o ari e galle he o tawani ɗon jomum ari tawtima ɗon ɗum so tawi womo on famamo yomo jogui hen namdal ɗiɗoɓal ngal yimɓe ne keewi sifaji wona yimɓe so tawi ne jaaha koyɗe ɗe no koppiɗi ndendat hakko less koyɗe ga seeɗa ɗen keewi wiide molfo wona yimɓe seɗe jaaha less koyɗe ɗeɗa nder koppiɗi ceerta ɗum eɗen keewi eɗen jogui ɗin sifaji sifaji mbaɗi noon so tawi ne haalo on wawi haalde so tawi kadi o andi ɗum wawa haalata ko o yafama on banggue ɓuuri tengdu tan ko neɗɗo so ari galle yidde ƴamde tawani ɗon mo ƴamata o ɗum holko faami hen on jarama on ñagama hen yafoy noon
tigi e jaram e moƴƴi e Tidiane ƴeew tan no memirɗa ɗon seeɗa sabu ceerno nanare ko wiyete ko nahari en hono maahi en ceerno gueɗe mbaɗ noon bisimilla to banggue hisabu o naati toon seeɗa kono bisimilla waɗi so arini hen mataw ceerno Abdoul so arini hen par ce que min ko joni nanmi wawi so arini hen tawa saabu ko jofoto ko joni ceerno Yaya Ka eyyi mi salminima no feewi a wayrama an kam a majjiri ko ɗon de mi joni joni appel ma ko ɗum no ko joni joni jettimi mi huɓɓi internet o tan après mi naata mi ronkuno naatde pour yidde ballodiren no naatiri ko min nodduma ko min mi ani pullo boli fof ko min noddi on min usti yimɓe wawi naade min nodduma ok a jarama merci a jarama no feewi eyyi a weltanama no feewi e namdal ma ngal to banggue sa ari a tawani ɗon jomum ko ɓuuri hewde kam ene huuli ɗon no feewi ene huuli ɗon to banggue sa ari a tawani ɗon on mo garda ndaar ɗon eɓe kuuli ɗon no feewi edde toon noon no mbiɗen gueɗe kewɗen hen eɓe jogani ɗum dalilaji nder noɓe mbaɗirta hay so tawi waɗi won gueɗe men hen tawa bonnata yeru joni ko wayno onon joomen Qouranil El Karim en ɓe no mbino toon so neɗɗo ne leelo jamma yo faddino hoore mum faddinirta hoore mum ko dow kala ko anni arde so ari wasa yottade ɗum donc kamɓe ne ɓe jogui paddule mabɓe tan tawa kadi ko ɗeɓe gadanteje paddule gadanteje mbiyatmi ɗum eɓe jogui ɗum to banggue goɗɗo ene yiiɗa e rewɓe to wayno joni banggue molfo won hen ene yiiɗi e hedde toon noon beela ɗo woni molfo ɗo ko ɗon tan haaɗi walla ala soma e nder yaadu beela koyɗe ɗe ene biccita leydi caggal walla ko nandi hen eɓe jogui ɗin sifaji eɓe jogui kadi sifaji no mbiyatan taw ko gasne kadi aussi ene waɗi tan beela koye gasne tan haaɗi walla ala e nder ɗum jomum yarata ko keñotoɗo ko jarowo jaam walla yaadu woni hakkidi walla e nder ɗum beela no koyɗe jomum bettoto leydi walla ko nandi eɓe jogui ɗin sifaji fof ha e ko ari juuɗe sone yaaha beela an gonɗo caggal jomum aɗa yiya newru junggo jomum ha laaɓa walla ala ɗum fof e jogui hen ɗum ɗo no wiyete paddule mabɓe gadanteje kono gotel foof ene waɗi kam ko nafata gotel foof ene waɗi kadi ko bonnata eɓe jogui ɗen gueɗe saabu no mbiruɗen dendagal puddiji leɗɗe ɗe koccidi e koɓe noɓe kolliri lekki foof ene jogui ko nafata en gueɗe ha e ko wona ɗum mi salminima no fewi salmini kadi bandiraɓe a jarama moƴƴi jarama Seydi Sognane jarama no fewi golle joɗi peewi Tidiane Sognane mbiɗa jiɗɗo on namdal caggal nde jettumi Yahya Ka namdo makko baɗɗo fayida no fewi tigi en ñaaguima yafuya voilà e namdeɗe machallah Tidiane Sognane min wonko minen to banggue amen kadi wonko min nanata ko wiyete ko haɓɓude tekkere e haɓɓude tekkere kam firti ko hankkandi cukalel ngel jibinade e ngel nafata taw ngel watta nafde ko ɗo tan ngel jibina ngel suwa andede beele ngel wonta ko boɗowel walla ngel wonta ko ɓalewel ni haysono ande to banggue noppi ɗi wonen tata ko ɗum e kono kam andeta kam beele e oɗo henne kam ko joom jikku walla ko joom mbaadi tan timmude to banggue tagodi gardude no hannirta ni e kono noon jomumen ene wiya tigui tigui ɓiɗɗo kaari o mi haɓɓi hen tekkere beele e ɗeɗo henne ƴewde ɗe kalɗa e eɓe jaadini hen ko wiyete ko haɓɓude tekkere hen saaha taw wona tan to banggue longgue to beele haɓɓude tekkere kadi oɗon jaari ɗiɗon fannuji fodde ko pamɗa hen eyyi ene woodi haɓɓude tekkere ene waɗe ɗum kadi ɓuuri hewde tan ko no mbiyeɗen wonande ɗoɓe ɓuuri teskade duɗal ene foyni ɗon no feewi ɗum woni jeygueɗe huɓɓa ɗon no feewi ko ɓuuri hewde noon yawde haɓɓude tekkere hono ko bandiraɓe walla hoddiɓe bandiraɓe walla hoddiɓe yeru joni debbo e gorko waɗen tan bandiraɗo gorko e bandiraɗo debbo kala hen mo debbo mum adi jibinde walla ni hay so wona adi jibinde sa gande ɓiɗɗo debbo jibina e nder on galle so tawi galle kawiraɗo galle gorguilaɗo
ma on gorgilaɗo walla on kawiraɗo sangande ay hawrude on ene jibina ƴetta ni tekkere hoore mum haɓɓa hen wiya oɗo mi haɓɓi hen nder ƴeew ittata noon kono ƴeewgal kay waɗete so tawama caɗele ngala ene sacca so tawama caɗele ene goodi ƴeewa won hen noon no mbiɗen wonko firtoto ene waɗi rewam won hen kadi ko firtoto tawa ala rewam sabu en jiiɗen gueɗe ɗum kam nattidi ko namdiɗen walla ko kalanɗen walla ko pammine ɗen ko jiiruɗen guite men won hen ɓe jiiɗen tekke kaɓa woni won hen ɓe jiiɗen tekke kaɓa ha juuti on kaɓanaɗo tekkere rewani ɗo jinnaɓe mum jiɗno walla ni jinnaɓe kaɓi hen tekkere ha ɓooyi kaɓiti saabu won goɗɗum koɓe paamo e nder addi caɗele ɗum noon foof ene wona en jii ɗum ene waɗe ɗum woni ko mbiyete kaari haɓɓanama kaari tekkeli ene woodi gayi kono noon ene serti kadi e goro ƴewngal ngal a jarama tigi moƴƴi a jarama joguiɗo namdal kono mi heeñomi sorno ɗon guila mi yejjitani hen saaha enen fulɓe dewle men gona law no fewi e joomum rese tan tigui tigui tawani hay duuɓi mum 15 timmani e ronka tigui tigui wawde famodirde e joom galle muɗum tan seere ngal wiyete tan ko diwo beele on ɗon diwone so tawi ganduɗa gorko yiiɗi resde ɗum ina waɗe ƴewdal walla hankkandi kayum kam diwi ƴewgal tawde hankkandi meeɗi medde ɓoggol no foti foof diwo beelen ƴewde walla ƴewnetake ɗum woni lamdal ngal raɓɓikinade eyyi diwonde ƴewnde debbo kay ko debbo tan o woni dewgal gatnal o woni kala dewle ɗo wawi ɗum hakkilo wawi resede kala gorko kadi ɓesowo sa yiiɗa hen caɗele ƴewdade ne moƴƴi ƴewnade ne moƴƴi faddinde ne moƴƴi joni noon heddoro ko no mbiyeten ha joni adinago yatomi wonno ko nder rendo kalten ko famamaji ɗi ene wawa tawi ɗi ceerti mais so wiyama faddude noon wona faddude tan nde Allah haaɗi ala kono Allah e hoore mum yami rewide faddinde nelaɗo ɓuuri ɓadade Allah nelaɗo e hoore muɗum mataw kala ko jogori heɓɗum ko Allah fallata ko nelaɗo meeɗani welade jamma faddinani hoore mum gila nde o nela ha o hoote joomi o meeɗani lelade o faddinani hoore makko wadde ndeke noon faddunde ene moƴƴi toon banggue joni noon to banggue kadi sen jeehi seeɗa e to no mbiɗen banggue hay dewle haade arde hen ma en jokku yewtere nde ka joni kalten ko haala ƴame ɗe walla ko nandi hen mais hawnaki ma en jetto ha jettoɗen ko ɗo debbo resete ha wesna hen ha hol nafoore wonande on debbo denɗo dewgal mum walla on debbo deftiɗo dewgal mum holi ɓuural gongal hen e holi nafoore wonde hen e hoko tagata ko juutata saabu hankkadi yewtere men koko goɗɗoy en neeɓi fuɗɗade inchallah ɗum noon dogen tan mbasen dartade jeyen toon to bani meɗen debbo Dieynaba Seck Sekourbula jaam Allah ñalema konngol ña yeeso maɗa bisimilla enen go kala hettima Seydi Seck a jaɓɓam gueɗo bisimilla Sekourbula Tidiani Sognane heedima a uddima kay ɗo kay andu kalɗa micro ma ko gotol tan memata Sekourbula walla ne koye ƴewgal gonɗa inchallah bisimilla alwi kala weli dalgo nane min ko jiɗɗomi haalde ko fof mbiɗa sikki a namdima ɗum Abdoul a yebbe ɗemgal am eyyi kono affaire ƴewgal ngal o haalata ngal mbate ɓayri hankkadi yimɓeɓe gandi ƴewgal ngal ko noon woni aadiji ma ko noon watte mbate jinnaɓe keɓrata ɓiɗɗo gila ƴeewo arani ma Allah so tawi ƴeewo ne ara bettat kono ko heddi ko fof an a namdima ɓiyam neɗɗo ne ara ƴewde ɗum mi wawa wi ɗum ko ni yarate ko ni waɗirte ko ni mbayata so kaari ari ɗo malla mata garowo sene ara bettat heddi noon jikku yiwata amde hen ko so neɗɗo maayi koye jikkam yiwata ɗum noon konngol artito heblo hande won aroɓe ene gueɗe ba noon joomum hayso funta tan wasa haalnede beele heblo ko gonga way kono ƴamde julde ni sa sanga julde goto fof ñanti ha yooɗi
e sa opani ƴamde hen tan dañata debbo mo jiɗɗa accu ha julde ɓen ƴeewa koyɗe ciriɗɗe tigui tigui e fuɗɗele polɗe ɗe walla tigui tigui morol pirgol ngol golle men jooɗi peewi Tidiani Sognane heɗɗingal ɗo namdal bisimilla e jaabol Tidiani Sognane Tidiani Sognane micro natiiɗomo ɗo ni ɗum noon yo taw o ɓoccitaki ma taw guila nane ko faddinanno to banggue rewɓe ko ma taw rewɓe ko naati joni ko yo taw dogani ɗum noon ƴeewen beele omo natta so tawi o naatti dokkenmo konngol kanko Tidiani Sognane gorko mo muuña tawate koye nder leydi Mali ɗum noon joni joni ƴeewen tigui tigui no nattinirɗamo o wawa tigui jokkude golle no haalirta dani ko Mali o heedi noon wona faray so ɗum saabi weego e goddal ɗon kettoɗon ko haalirde rendo rendago ɓuural e ɓamtare ƴogata koye dinguiral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam gondude kola ɗon la en studio makka haadi makka Amadou Sada gorko mo ceski banayi ha ƴurde ma e wuuro haadi yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadi wiyetede dartole jole jole nde gowɗen wadde ñalawma dow hoore bir kala e oɗo hen saaha en gari kadi hande kadi hono hubnude aadi hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe haaliyankoɓe koɗo galle ko musidɗo meɗen Tidiani Sognane gorko mo muuña tawate koye nder leydi Mali sikala kanko woni koɗo galle tawi hande noon jewten koko yewti gandanɗa hoore maɗa e ɗeɗo henne dewle ɗe ganduɗa ena mbaɗa no hannirta tawi noon dewle ɗe ene jogui tigui tigui ko wiyete ko goro to banggue ƴewgal walla ni ñamde ñamatede ƴewgal beele oɗo henne gandanɗa hoore maɗa debbo so tawi o resama e nder galle he tigui tigui ne wawi wonande e ɓuural wonande kadi ɓamtare wonande ɓudditare nokku o no hannirta dani kono kadi ma ƴeew kadi e nafoore kadi hono saccide to banggue tigui tigui jinnaɓeɓe wasata kadi garen kadi ni ha ɓesguji ɗi no hannirta ni kono oɗo saaha joni omo ɓocciti en seeɗa kanko Tidiani Sognane so naati tigui tigui mbawi rokkudemo konngol no hannirta ni ɗum noon ñagamo yafuya min ƴeew tigui tigui kanko Tidiani Sognane o naata tan dokken ñaguiɓe konngudi ɓe konngudi mbawa tigui tigui artude hen no hannirta ni wadde noon ketten hunde seeɗa tan garten e kanko Tidiani Sognane o wawa tigui tigui honno e jokkande en golle ɗe no hannirta dani
eɗen noddamo kono noon o heɓindaki no haniti ni so natti mbawen tigui tigui rokkudemo konngol o jabto lamde ɗe ko adina mbaydirten e rendo ngo Abou Djibadé keccoom karwas yene yeɓe mo kelle kuljinali boɗen nayaɗi woni kodda Hawa Samba Dobale Pendel jokka golle seeɗa Abou Djibadé kecco joom karwas yene yeɓe mo kelle kuljinali bowɗe nayi kodda Hawa Samba Dobale Pendel golle ma jooɗi peewi o gen yoɓe moƴƴere en calminat ɗon Abou Soybel lolirɗo Bandia Gadji golle matiɗe toon to haalirde RTS mawɗo teddu gonɗa gonirɗa kala ya won e jaam ceerno Tidiani Seydou Sognane anati ɓoggol bisimilla Tidiani Sognane Tidiani Sognane eyi ceernam mi salminima Seydou Sognane ma jafuɗon de eyyi ko gonga min gandi eyi ceerno Abdoulwahab mi salminima minen kam ma jafuɗon de ga kam mi ñaga duwa o tan gonga el waɗane jaam taw ko jaam duuɓi ene waɗini seeɗa ma hettima lamdal Dieynaba Seck sokhna Dieynaba eyyi ɗo wino beele jomum heblete walla tan ɓe juhan jomum ko ɓuuri hewde jomum juhete joni noon heddoto noon so wowdi no tintine walla andi yimɓe joni jogui faamu no feewi juhete woni woni bettete won koyɗe jeeyata e galle mum tan ene gandi ɗe koyɗe ko addata ɗe walla wonɓe jeeyata e galle mumen tan wonno pamirta kono ko ɓuuri hewde kam a juhat jomum quoi ɓuuri hewde a juhat jomum tigui woni a juhat jomum ka tintinta jomum wadde ko bettude jomum betta jomum tigui tigui ganda no siforini ɗum noon ko noon tigui mbaɗa andi galleji kewɗi sa weɗade hande galle mabɓe defane ko weeli ɓe berta ko yooɗi ɓe jooɗo jonde wande fayida kono ko wayno yero garli en hande sa betti ɗumen tan tawata ko ne kuufi horde ñebbe wadde noon bettere nde aɗa caɗele seeɗa ko ɗon kadi laaɓerɗa gonka nokku o no siforini golle men jooɗi peewi Dieynaba Seck mi sikka hettima jabongol jeehen toon to musidɗo meɗen Nima Boli o umminino junggo Seydi Boli bisimilla Nima Boli walla o telni junggo wadde jehen toon to Alassane Gallo Dia mo teddude jamala ñalema bisimilla micro assalamu aleykum wa rahmatullahi salmina on mi juuri moon salmina ceerno Sognane mi salmini kadi dinguelal ngal foof
no wayno mi ari tawi hankandi wuɗɗoyi no feewi kadi no waɗandi ko heewi hen haalam won hen komi nanani kono mboɗo jogui tan kam namde ɗiɗi hen namdal gotol ko namdal e nder haala makko ɗo ko watti ɗo komi nani omo haala nelaɗo meeɗani lelade tawa faddinani hoore muɗum est ce que won faddinduji ɗi o wawi haalanden hen ɗi o andi ɗi o waɗanno kanko nelaɗo e on ɗon saaha gueɗel ɗimmol ngal mi nani oɗon cifoɗo hen façon yimɓe taw ko rewɓe sukaɓe rewɓe walla rewɓe tan en général ina wayno leena waɗi ko wayno ko wiyete kiite ko nandi hen mboɗo namdomo ɗeɗon kiite so ɗe gandama holno ɗe cafrorto est ce que ene safro ɗum woni ko jinnomi namdade so tawi weñaki mi yaafi men yaafuya noon so ko weñi hen kadi ko noon tan en ñaago yaafuya on jarama tigi ɗum noon eyi ko noon tigi kiite ina gooda jogui noon kadi kalatoɗe ene jogui deƴƴeteɗe ɗe wonno ken resɓe kadi eɗen gonde rewɓe meɗen kadi wonko ganduɗa sifaji gonoji hen saaha sa wopani bayinde foof tan joni wooda biɗo gandanɗa hoore maɗa haɗi ɗum hebde million ngaji ɗi ko debbo on siforini tawa noon kadi wayani hon noon ko sifaji tan ɗum noon en ballodirat ɗin banggueji ma en ƴeewa tan ko mbawɗen haalde ko kaalen ko heddi ko kadi ndentoɗen kadi no haalirta ni o arino nane ko wayno caggal yafnade e ɗiɗon fannuji ɗum noon tijani mbeɗen dal lowdoto tan mbasa tigui nadde e guesa mawba ba ƴeewa tigui holko mbawɗa ɗon tan jabade tawi tigui ɗum ne kadi lorlata mettotake to banggue kiɗkiɗe banggue noppi no fattan garan tan fattan ala wonko jimmi tan tawi wonko jimmi haala tan par ce que ko an jinmi wallude ballodiren hen ɓaadi meɗino haalanoma woodi ko wonno haaliranno kadi ɗen kulina addi on caɗeɗe jowen ngal namdal ɗiɗaɓal ngal tan bisimilla joni ma en gar hen kanƴi foof bandiraɗo no wetteni ma en jol hen tawa en dumpani to namdal gadanal wonande holko nelaɗo faddiniranno hoore muɗum nelaɗo faddiniranno hoore muɗum qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas kala nde omo lelo o faddinade hoore makko ɗum ko kala nde omo lelo omo faddinirade hoore makko ene waɗi noon won ayaji goɗɗe gaddaɗe kono ɗeɗo tati kam ɗe mbawi feññinde ɗe kadi ne jomumen Qur'anil Karim en nen ɗo ilmul jawiya en walla ilmul jaje en fof ɗo eɓe kumpiti ɗeɗo tati eɗe paddinire no feewi qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas e qul huwa allah bi rabbil falaq e bi rabbin nas te woni faddude nde o meeɗani lelade jamma faddinirani hoore makko to banggue goɗɗo to banggue kiite gila dendagal ko kutorto lawol gotol walla ko laabi ɗiɗi walla lawol goto walla laabi tati laabi tati laawol fof birabbi qul huwa allah qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas laabi tati laawol fof noon ngol jannguɗa sa tuute juuɗe maɗa moma e yeeso ma kala ɗo junngo ma wawi hebde e ɓanndu maɗa yo yetto ɗon laabi tati eyyi ɗum noon kam en nderno joomumen alqouranil karim en paamiri so ɗum waɗi kay koye nden ka Allah gonta ha weeta jono hediro so weeti noon ndena hoore ma wafurla joomum on calminoma eyyi mat joni noon en garta to banggue ɗum ɗo alhaali kiite woni neɗɗo e hoore mum woni daaba kiite foof ene mbaɗi ko safrata ɗum dendagal kiite foof ene mbaɗi ko safrata ɗum ene safrite tawane wona hirsude ƴiƴam en to walla goɗɗum ala tawa ko pundi e leydi Allah ndi tan pundi e leydi Allah ndi tan ittata ɗum tawa wona so neɗɗo yiiɗi jarani ni yaade to nano Ibrahima Demba Dia en mbima addu ngaari walla addu jawdi walla addu goɗɗum sa humpitima tan a faami kala puddi ene waɗi ko nafata eyyi ɗum noon en gaari hen ha ɗon e somi faami namdal ma to banggue kiite beelen jogui safara kiite fof ne jogui safara a jarama tigui a jarama seydi Sognane Golma en certan tawde en certan taw artan min noon dewgal ceerno Sognane arte dewgal heedi wat feere ɓe heeɓa numéro ma téléphone
e jaram fi aɗa andi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wileɓe meeɗi nangudemo nde wileɓe nangimo nde noon ko nden Allah tellini ɗeɗo ayeje qur'ana ɗe tijjani suñan haalɗe e ayeje ɗe aya hen foof janggaɗo e tigui tigui hono fimde kadi fipto aya foof janggaɗo fimde nde fipto ɗum tagi gandanɗa hoore maɗa nde ayeje ɗe tellide nde jangga haaɗe gasi nde ko nden Allah dandi nelaɗo e bone gandanɗa hoore maɗa tampinoɓe woni wileɓe ko ɗum saabi kanko nelaɗo hoore makko weeni neɗɗo yo safro ko wiyete ko yo ñawdo hunuko e yitere nde wonno ko ɗum woni gandanɗa hoore maɗa ko waɗi fayida sa yi Umarul Gaysi en manan soɓe jima mbiya wala fummi suuyi wala fummani suuyi wala ayni suuyi wala jeeri suuyi e gueɗe mbaɗe noon ko kunuɗe bonɗe goddi bonɗi hoddiɓe bonɓe golle bonɗe e gueɗe mbaɗe noon ɗen foof eɓe moolo ɗum no hannirta ni wadde noon moolade nde ko hunde wadde fayida ɗum noon golle ma jooɗi peewi mbeɗen e uddat on banggue garten tigui tigui e nder dewgal ngal tijani e hankkadi ƴewgal ngal waɗama hankkadi dañɗo tigui fartange debbo mo yiiɗi o ko humanama hen e gandanɗa mo dañani gandanɗa homaɗa fartange e tawi tigui debbo fooɗimo to banggue mbadi walla debbo fooɗimo to banggue tigui hono jiidigal gandanɗa hoore maɗa to banggue enɗam e ɗum foof hankkadi ne gandanɗa ko jaranimo hankkadi nadde e dewgal he sababude tigui honno jiidede nde e fofoof jaranimo hankkadi ko wiyete ko sooda safra omo sooda omo safra nde ɗum ɗo foof waɗi ha laati gasi debbo naati e nder galle joni noon on debbo e ɗeɗo henne ƴewde holko battinta hakkude gandanɗa hoore maɗa debbo o e jinnaɓe joom galle o debbo o e ƴekiraɓe muɗum holko battinta kadi ni e ɓesgu gandanɗa hoore maɗa debbo o jibinta e nder galle he e tigui to banggue moƴƴere muɗum walla to banggue gandanɗa hoore maɗa wasde e yarude no foti yarudani yiyande maɗa e ɗiɗon fannuji Seydi Soñan. eyyi ceernam mi salmini ceerno Abdoul Wahab en calmini rendogo fof e kuuɓal caggal ɗiɗo laabi fof ndewama ha yettima hankkadi dewgal ina waɗa walla dewgal waɗi no mbiɗen eɗen gandi debbo son hurtoto ko comci daneji to ene ala fof ko wawi tunninde ɗiɗon comci daneji sona mettere ɓernde gorko sa ƴetti yeru gaga wona e dambordu sa hokki neɗɗo yo ɓorno comci daneji so wadde majji yontere daara no ɗi mbayata tunnude e ɓawlude kono comci dambordu tunnata kala nde ɗi tunni ɗum ko mettere gorko kala nde ɓernde gorko naati suudu mum debbo mum mettini ɓernde mum a yiyan comci ɗi eɗi mbaɗa bone haɗi kawra walla ɗi tuuna ɗum tunninta kala noon rewɓe waɓe no sisiɓe walla jajaɓe moƴƴuɓe wona bonɓe ɓe de an sisiɓe jajaɓe fof waɗe moƴƴuɓe waɗe bonɓe to hawre moƴƴuɓe ɓe no naatir dambor ko noon jaltirta e comci mum tawa ene laaɓi ɗum ko hen banggue en jarante banggue kadi goɗɗo kono tunina comtol sen tekkima kadi on debbo kurtoytoɗo nder ɗo woni e dambordu o jogui ko wutte makko mawɗo seeɗa wona wuteyal tan manggal mais wona kadi wuteyel tan pamɗugel e caggal ko haddi omo jogo wudere nde o suddoto ɗum ɗo foof eɗum haala gila e gonka hakkude makko kanko tan debbo e gorko ko ɓe ndendi ko goɗɗo fotani yiide walla memde sona kamɓe tan ɗiɗi ɗum woni wudere jomum tokoset wudere mawde ɗum ɗon ko pour galle wutte o ko leegal ngal wudere nde ko wuro ngo fof ɗum ɗo woni koɓe kollirta pour banggue no gonka debbo foti wonde sabu wonko ndenduɗa tan ko gorko ma wonka kadi ko ndenduɗa yimɓe galle wonko ndenduɗa yimɓe leegal wonko ndenduɗa yimɓe wuuro woto fof no waɗe keerol ɗo haaji so Allah waɗi on debbo hurtima o woni yiɗi gorko makko waɗi weli gorko makko ne waɗi weli makko ɓe jokki ɓe goni noon ha Allah addi ɓesgu kanko debbo so tawi ñande o naati e juuɗe gorko walla gila tan o jibina o andani gorko goɗɗo sona gorko makko
e dow nde o arata kadi ko addori yo Allah yaafo en to yo heeɗi jaforo en eɓe ganndura hay goɗɗum taw ko hunde wotere tan wurtere tawana hono ko jajaɓe jogoto joni tan kebbinayo ko taw ko ɗum gotol mum tan ko wiyete gallol ɗum woni wadde galle tarno ɗum gila ɗo hurtoto ene jogui tan rewɓe ñeeñɓe walla jawanɓe gurtata ɗum gurti hen hay ñaaji jeenayi fof ne waɗi ñaaƴi tati mawɗe goɗɗe walla ɗeɓata waɗa ko ñaaƴi ɗum wona ñaaƴi ɓe mbadda ɗum heen wonkoɓe kaalata ɓe ɗum noon ene nodda ɓesngu ene haala galle o ene ko ɗum geɗe tan kewɗe mais ɗum ɗeɓata waɗa tan kono keblungal rewɓe ni no paminir tan bandiraɓe ɗum ɗon fof omo arda e mum so arde mum noon ha Allah waɗi no mbiɗen o jooɗima e galle o woni sago gorko makko e sago jinnaɓe gorko e sago galle o fof ha woni sago leegal ngal ha Allah waɗi o ɓesni hen hankkadi mbiyen ko kanko woni ceerno mum ɓiiyo woni hoɗum gila e kanko gorko hoore muɗum so woni ko ɓemen hanki yahannoɓe golwole on ni dawa wolde kanko gorko e hoore mum so tawi ko dawa wolde debbo o watorto ko laaɓal mum so tawi ko ɓiyi ko e hoore mum yahata o nawata ɗum to ceerno o nawata ɗum e bacce o watorto tan ko hoore makko o watorto ko gila o ari e juuɗe oɗon gorko makko o ala ko meeɗi wadde sowona ko Allah wi gorko o wi hol goɗɗum ko watta e ɗon mo arduno gadanta ko moftano ittemo o seltamo wono seeka hen o waɗamo piiɓi tati piiɓel fof mo jogui ko haala tan o haɓa o hokka no wiye so laaɓal ne rene ya artan ɗo so laaɓal rentata ya hedde toon e dow laaɓal ngal on debbo laaɓi e dow gorko mum laaɓi e hakkude mum Allah laaɓal debbo ina reena ɓiɗɗo kala to waali yaade ɗum ko ɓe men hanki saanga nde ɓe mbaɗotono dimaɗi ɓe tamboro tali juuɗe nane ɓe tamboro gaawe juuɗe so artino e aduna men hannde mbiyen ko laaɓal jinnaɗo ene reena ɓiɗɗo laaɓal jinnaɗo ene walla ɓiɗɗo ma woɓɓe kadi pamir aha ɓeɗo kaari jiiɗi yumma e baba holko tagi oɗo ko ni oɗo wona ni kono ƴeewata ko gonka saaha goto maɓɓe fof nde arata e aduna holno gonka debbo o worno saabu kala no gonka no gonirɗa an debbo o saaha nde dañata ɓiɗɗo nde ko ɗum rufata e ɓiyo o way tan kono sa pamiɗo toɓɓel boru a simtinidemi ndiyam ɗam fof ɗam wayan noon debbo noon weeɓani famde no mbiɗen ha jara ñaagui yafamu e dow rewɓe mo ina fiija boowal jala boowal mais tawa nder ene jogui ko metti e ko muusi ko watta gorko mum ɗum noon foof ene jeeya e ko tampinde aɗa wawi ni boom no mbiyeten famiren ɗum noon kono noon wona joofade renɗum waɗi ko haala tan way noon ñaagui bandiraɓe yafam saabu haala weeɓani on ko jiiɗeten haalde mais eɗen kuuli kadi woto hakkillaji jeyaaru ɗum taw ko wayno piggal neɗɗo ala no ko yewtere aduna tan gonɗe ina faama debbo kala ko wela o wona gaga omo rewi Allah voilà gaga omo rewi Allah omo rewi gorko mo wallahi kala ɗo ɓiyi ko naati yalta ɗum ɓe mbasortono hanki ɗum tagui ɓe men hanki e worɓe mumen e worɓe ɓen kadi en jogui yakari e rewɓe mumen no feewi sababune hoolade ɗum e rewɓe mumen e andande kadi ene hooli rewɓe mumen gona trompiloɓe ɗum woni gona yahoɓe won yoga e laabi walla won yoga e koye sen ƴetti e nder yewtude ko tan ne ara hande eɗen jiiya jiiduɓe yumma e baaba wiye oɗo ko duwana ɗum e oɗo kuraɗo walla oɗo tampani mais oɗon tampi fof noon no mbiɗen dañoto ko e hakkude debbo e gorko o noon kadi ene jogui ballal manggal ɗo walliri debbo o saabu debbo ene wawi fewde taw gorko fewani kono noon so gorko feewi debbo feewi ɓuuri fewde kono kadi kamɓe ɗiɗi foof e peewal debbo ɓuuri fewde ɓiɗɗo e gorko peewal debbo yankinare debbo woni ɓamtare ɓiyum yankinare debbo woni ƴellitare ɓiyum yankinare debbo woni dawla ɓiyum walla daraja ɓiyum walla hoodere ɓiyum eyyi ɗum noon e dartoroɗo ceerno Abdoul a jarama tigui
machallah jarama Tidiane Seydou Sognane golle ma jooɗi peewi yo gen yob moƴƴere e ko noon de debbo moƴƴo de ko Allah andi kono kadi gorko on ko wawi seedade hen saabu hen saaha wonno debbo siforto wiye ko neɗɗo moƴƴo an gorko son lawodiri so tan wona wiyede gorko wiye gorko wallahi nde waɗi feere haw serte oɗo debbo o wonta dañ debbo on way moƴƴude way ɗoftade e gueɗe mbaɗɗani e kono hokkani ɗum jaam tawa noon jaam o ko debbo woni mo hokkani debbo o gorko o to nder to ɗum noon wadde ko woni nder ko Allah tan andi ɗum noon yettama jaram gol ma joɗɗi peewi jaɓɓoɗen bani meɗen debbo Jorel Sarr e omo jogui konngol kanko ne ko ƴeewa to banggue mo nayorto Seydi Sarr jaam Allah ñalema sokhna Jorel allo assalamu aleykum rahmatullah Seydi Sarr on calminama on juurama kadi on beltanama machallah nden kalema Sarr Seydi Kane en calmini kadi aussi Tidiane Sognane kadi e bandiraɓe rewɓe ɗon ɓe foof wiyata ko Tokara mi salmini Tokara mo limi juuma mbin mbiyata ko mi salmini ene wawi wonde aussi Tokara ko ok ala probléme ko welta tan émission aussi kadi haala makko surtout watta noon supporteur rewɓe ni kadi ko hunde wonde fayida kadi ko yewtere kadi vraiment kadi rokkore hakkille surtout minen rewɓe kadi min mbaw kadi hoccude hen ko heewi to batte o banggue dal ma woni amen kadi mo ɗum daɗi donc so tawino heeɗo jewtude tan kam vraiment ma andu hen ko heewi kadi ko beelama tan kadi e tinkin noon wonde amin keeɗi kadi amin ketti machallah gonga tigui jarama Seydi Sarr on jarama noon machallah e ɗum ne kadi ko gollal mangal wonde kadi wonko wallata e nder yewtere he wonko wallita on e kono kadi hollirde kadi oɗon ketti e ko noon tigui ɗum noon machallah e tama jarama golle men joɗɗi peewi camini ɗon Tidiane Tamsir Diam guiɗe men o weltanama kankone kadi wiyama nden ko Allah e makko ɗum noon Seydi Sognane hettima Jorel Sarr weltanimama no feewi kadi ko kalta ko kadi ko hunde kadi wallore no hannirta ni e kanjumne kadi en gartat ha joni e kanko debbo o hollama tan kam debbo kam ɓuuri ɓadade ɓesgu debbo kadi ɓuuri gandanɗa hoore maɗa ɓadade e hono aroɓe e galle ɓe yahoɓe yaltoɓe natoɓe e gueɗe mbaɗ noon debbo ɓuuri ɓadade gorko kañum ɓuuri wonde tan ko daddori e gueɗe mbaɗ noon hen saaha e debbo o ni ko kañum jogoto galle o joggal banggal fayida e kono noon sa ƴeewi debbo o ne wona ɗoftiɗo e nder sukaɓeɓe e ɓe gara ɓe gona gandanɗa hoore maɗa newiɓe woɓɓe fayida kono kadi wooda kadi yaltuɓe hen tan seeɗa tan kañumenne kadi wooda kadi cifori beele ɓen ɗon wondi ko needi jinnaɗo ndi faddude jinnaɗo nde ko yettaki ɗum walla on ɗon ɓiɗɗo kanko wonno sifori tan ha o way noon tawi gandanɗa hoore maɗa o ronani hay seeɗa e needi jinnaɗo ndi ɗum ne kadi holno pamirɗa ɗum eyi Abdoul Wahab mi salminima no pamirmi ɗon tan no mbirnomi ko ɓooyani andi debbo joni ene waɗi waktuji kañumen ɗi jogui ko ɓuuri hewde rewɓe yo jaafo to lelgo konngol ɗo adan joni ɗo gone dewgal adan haade mum juutde hen walla ɓoyde hen heewani tan ɗadde no mawɗo ni joni noon pamirta tan kala loske nde o heɓata ɓiɗɗo ɗoni sanga nde o dañata ɓiɗɗo no sifori foof on sifa seeɗa yalta hen ɓiɗɗo so sifi komo newi needi yalta hen ɓiɗɗo so sifi ko omo finciti seeɗa hay so taw ko seeɗa ɗum ƴettede ɓiɗɗo ɗum ɗon ene waɗa ɗum tagata saaha noon ndi ɗum woodi yimɓe jiyani ɗum mais jii tan ko moƴƴere nde o joguino adan walla moƴƴere nde o jogui joni jii ɓiɗɗo o jii no wayi tan kayoti mbiya ijam owde wona ɗi kaari tawa noon beele nde ɓiɗɗo o heɓete nde on saaha ko nehtinoɗo ha no fewi kanko debbo o
en duttitima caggal seeɗa yino kulle ɗiɗɗe debbo nawaratno sangade huttoy toon ene jogii ko ɓe mbiyata seedere ene jogii ko ɓe mbiyata fantore sahaa nde nawrɗen ɗiɗi ɗenne kadi ko ɗum mesawɗo hakkunde onde on gorko tawa kunɗe kaldani me to hakkillaji mbawi famrude noon heeru joni debbo o hurtima sahaa noon nde o woni fiilayru tawi ko ɓattinowo ñamde o fantore nde o fawata e dow ñorgo he walla e dow lahal he pour andinde gorko o hande de mbeɗa wonde fiilayru so gorko o yii fantore nde ene dow lahal he anda hande debbo mum ko fiilayru woni so laaɓi o ñande o laaɓi fantore nde iwan o addata ko seedere nde o fawa e dow he ɗo firti o andini gorko o hande o laaɓi ɗum ɗo foof ko e message uji mabɓe ɗiɓe jogii ɗiɓe ganduɗa eɓe mbawa haaldude e koye mabɓe tawa wona cakke potte hakkude jajaɓe e sisiɓe ko walla barinaɓe ɗon jinen wattude seeɗa on jaram a jarama Tidiane Sognane to tuufinomami ɗo mi jaggima ɗon machallah to tuufinomami ɗo ɓiɗɗo wonde ɓiɗɗo gaƴiɗe hen saaha ina heeɓe to banggue lelde heeɓe to banggue lelde saabu ne wiye ni so tawi an gorko o sa yiiɗi yettade joom suudu maɗa ewa wonno siforto to banggue fitina makko laware makko gueɗe mbaɗ noon ya ɗaccumo ñande hen nde wonno so haɗima hoore makko o laawima malaykaji ɗi gona koye huddamo e nder ndin ɗon kuddi noon so tawi ganduɗa ɓiɗɗo o dañama hen o wonata ko ɓiɗɗo gaƴiɗo ene joguini kadi hay deftere wiyetede qadaul jima'i nden ɗon deftere kadi wonto sifoto ni sa memimo e oɗo henne fannu ko ɗum oɗo ɓiɗɗo keɓata so tawi ɓiɗɗo toɓɓama hen e gueɗe mbaɗe noon hayso woni ganduɗa hoore maɗa hande o wone pelle ɗe ganduɗa sernaɓe tawi ina jedditi deftere nde kono kam wonto haalata ɗum ɗon ko ɗon jinnomi tufademo a yettima ɗon machallah golle ma jooɗi peewi ɗum noon to banggue fantore nde kadi machallah ko hunde waɗere ina hollira ƴiƴam wadde firti ko ñande hen wonno sifa o wayi taw gandanɗa hoore maɗa gorko kadi no famira hon noon on saaha kam yo jokko wirduji mum tan so wirti ko wonno wayi a jaram golle ma jooɗi peewi jetti rendo ngo foof e kuuɓal yewtere meɗen ina ɓoosa ina saali dartade hankkadi ken woɗɗoyɓe no feewi kono tan kala joguiɓe hen lamde tawde en neeɓi fuɗɗade ene mbawi tigui tigui jolde hen gadda hen jiyanɗo men no hannirta ni kadi ko kalten ko kadi kalten koye koye meɗen kulol hen walla wona gacce ɓurtuɗe hen walla sikkude gandanɗa hoore maɗa so tawi haali wiyete ko bandi walla gueɗe mbaɗ noon ala jiɗɗen ko wallodirde ha mbawen tigui tigui kadi naftodirde kadi no hannirta ni saabu tawi ƴeewi jinnaɓeɓe koɓe tottata debbo o ko guila kalɗa gandanɗa hoore maɗa to banggue debbo o ko guila murdugal muɗum guila gandanɗa hoore maɗa e ɗeɗo henne guuɗe ɗe cifiɗa ɗiɗo wutteji cifiɗa e gueɗe mbaɗ noon kanƴe foof ɗe kollirta ko so tawi jomum yeehi ko ni waɗata ko jomum ni waɗata so tawi waɗiri honno kadi jaam kadi ne wawi tigui tigui gandanɗa hoore maɗa dañede hen no hannirta ni ɗum noon ɗon kadi yuɓɓi yooɗi ƴeewen tigui tigui so tawi won bandiraɗo joguiɗo konngol jiɗɗo ɓeydude hen seeɗa to banggue worɓe mbawi jolde ɓe gadda jeyanɗe mabɓe to banggue rewɓe joola kadi gadda jeyanɗe men ɗum kadi ko hunde kadi wande fayida no fewi cammini Aissata Racine Diallo yummum sukaɓe no so tawi naati mbaɗen sukaɓe sone kalde wasata jogo hen yiyande no haadi no salminama juurama jaare sel kam hande ko dokɗo nde wonno ala ko ande Diombo Haydara wawa sifanade rendo ngo ɗum noon e waɗi jogui tan ko mawɓe wawɓe sifade gonka debbo e won neɗɗo wona debbo kadi ni tawi wonko wawa sifade e ɗen gueɗe ɗum noon salamu aleykum samtullah e Mamadou Samba Tall mbaɗɗa Diallo bisimilla natiɗo falantere min calmini min juurima on min ñaguima on duwaw min ñaguima yafuya minene ko noon kadi bayɗodiral hakkude men woni yewede woni bayri to jaam wayri guiɗo salmini on noon no feewi juuro bandiraɓe kala tigui ko weltare wonani en sigo nadde en hande yewtere nde wonno nde ɗo yewtere en mbayri nadde nde eɓiɗi yinno haalde hen seeɗa kono noon ma hande ma jaafo ɗum mi haɗin amin joguiɗo yimɓe e tan galloɗo waɗi yimɓe seeɗa ne heewi yimɓe mayɗumo seeɗa kono mami aro hen so Allah jaaɓi inchallah mi salmini on noon mi weltinima Allah mi weltinima on mi salmini Aissata Sy en kamɓe kala mi juurimamaɓe machallah assalamu aleykum Samba Tall gorko mo hawre golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓe moƴƴere
ɗum noon lamde kadi jogade jomumen hersa namdade en wawi windude en jogui caɗele to banggue dille en wawi wadde hayso bindol on saaha eɗen mbawi arde namdoɗen namdal ngal so yiiɗi inde makko haale wiye kaari namdimo so tawi kadi o yiiɗa inde haale kadi deƴƴe ɗum foof ne wawi wonde namdal ngal ara hay caɗele goote kadi ngala hen ko wona ɗum ko bandiraɓe tedduɓe hettiɓe dew hoore bira garowo so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe ma en bismo ɗo hennene koɗo tedduɗo mo ganduɗa wiyete ko Kadiata Malick Diallo ko député assemblée toon to hono suudu sarɗeji leydi Mauritanie dewo garowo kanko wonata koɗɗo galle inchallah ma en jokkodira makko no hanniti ɗum noon gonon tigui tigui e heblade ɗen ɗon gueɗe so tawi saaha o so yonti mon mbawa tigui tigui jokkodirde e yewtere he gaddon namde moon faade makko no hanniti tawi kadi koye ballal Allah ballal musidɗo meɗen hono Al Huseyni Sow ɗum noon mbatte hakkille binde e nder mande torɗe moɗon yewtere men arore wonata koɗɗo galle ko Kadiata Malick Diallo député assemblée toon to leydi Mauritanie rewo Samba e Wodibowe joni joni Tidiane Sognane gartata musidɗo meɗen Moussa Tall ene jogui lamdal Seydi Tall jamala ñalema jaam ñalli Cheikh Abdoul Wahab ñalle jaam Seydi Tall salminama en calmini ceerno Tidiane Soña e reddo ngo foof namdal joguiɗen ko affaire ko fati e debbo so tawi neɗɗo nelama no tawrata neɗɗo so tawi won jaɓɓal o tawri ɗum taw ko moƴƴani on ɗon gorko on yi ngal ɗon yeehi est ce que so tawi won goɗɗo gorko on ne moƴƴa makko so ari ko même jaɓɓal o yaɓɓata walla kanko ko kalta won jaɓɓal makko anda son fawi namdal ngal eyi yakori o faami ina gasa bisimilla ceerno Tidiane waɗandi kam debbo so yii gorko mo yiɗi kam ɓurata wawde faƴƴinde seeɗa ma yiɗa kam yiɗa ni ko yo woɗɗetemo ceerno Abdoul mi salminima bisimilla mi salmini rendugo fof mi salmini tannum Cheikh Oumar o aɗan taltalɓe kam fof gotum eyi joni noon mbiyam aljuma garo yo ara min jaaha juuroyade wonde Seydou Nour Tall ɗo batte Seydou Nour Tall tan hankkadi taltalɓe fof mi hokkam ɓe ɗum ɗo ko mi hokkam ɓe tan teddengal no fewi so noon taltalɓe mbiɗa heewi ko toñi no wini a jarama ene woodi andi gorko fof e debbo mum debbo fof kadi e gorko mum won gorko garowo joni yiya wonno yirata debbo tawra debbo moƴƴani mum mais taw goɗɗo so ari ɓami had batte ala e mum eyyi won noon kadi tawa ko bone oɗo ko bonnata oɗo ko ɗum bonnata e goɗɗo bonta no mbiɗen noon heddoto tan ko falade e dow ganda no tawruɗa ni ko tawɗa ko il faut kaɓoɗa ɗum pour ɗum iwa kiite no mbiɗen ene loote kiite ina kaɓe ha giwa kiite ina cafre ewa jarama tigi jarama moƴƴi a jarama machallah jarama Tidiane Sognane ɗum noon Moussa Tall ko ɗum woni jabol makko kadi o haali kadi haala hono Cheikh Oumar e cifnen bandiraɓe tan so wiyama Tidiane Sognane gorko mo muuña tawate koye nder leydi Mali e nder wuuro he ko hen kadi hono ceerno Alhaji Seydou Nour Tall ko ɗon tigui tigui yi aduna e to wuuro wiyetego muuña ko ganduɗa kadi ko ɗon musidɗo meɗen Tidiane Sognane Dia wadde omo jeeya e fodɓe gandanɗa hommaɗe mataw ñagade haday jarama ɗum noon Seydi Tall golle ma jooɗi peewi yo gen yooɓe moƴƴere waktuji meɗen gaasi ha laaɓi en pawi hen ni hojomaji sappo e Tidiane Sognane ɗo hen gandanɗa hoore maɗa waɗi fayida no fewi en kaali debbo hakkude makko e gorko haalama hayso woni en jettaki tigui gandanɗa hoore maɗa hono jinnaɓeɓe e mbeɗen ɗum ko rogere muɗum banggue jinnaɓe ɓene kadi gueɗal mumen hen gandanɗa kadi hono aroɓe woɗɓe kadi e nder galle ɓe gueɗal mumen kadi wawata wonde hen
ɓen ɗo fof kadi gandanɗa hoore maɗa nana ɗon kon tan e oɗo saaha joni caggal nde min lamdima fodde gandanɗa hoore maɗa komin ciftori walla komin tongi to banggue lamde e lamdal arta e ma tan ngal wonata cakkitigal e hol gandanɗa hoore maɗa ko lamditoɗa hoore maɗa jabtoɗa ɗum tan e gan sanga tongen ɗon ha ñalawma goɗɗo kadi inchallah seydi Soñane. a weltanama musidɗo Tidiani Sall. ceerno Abdoulaye mi salminima kadi mi salmini renndo ngo fof mi salmini dendagal wiyoɓe wime mbimami to tawete nder paale nayyi windere ko namditomi hoorema tan ko beele somi arino mi wona pullo holko gonannomi ɗo ko namdal garnal e doom kala e saaha wonani noon mbeɗa fawi fulɓe ɗo heddiɓe ala kono ko gonmi ko ɗum ɓuranimi to banggue goɗɗo ha joni en calaki yaadude aduna jahowo kono tinnoɗen naworen jeeyi men o saabu no kewɗen wiide sa ƴetti joyima a fawi e jeeyi janano ñande jeere dawra joyima teela woto caloɗen ko heddiɓe ko kono naworen jeeyi men o jiɗodiren holodiren korsodiren ndenodiren ndesodiren eyi ɗum ɗon tan woni ko mbiyami ɓiɓɓe fulɓe ko ñagotomi ɓe aduna caggal dewal Allah ala ko ɓuuri leñol men ngol min ko noon jiiɗum caggal dewal kala ko eɗen mbaɗa gardinen ko men ko ndewnen hen ko heddi ko e jeeyiji janandi to banggue goɗɗo enen goni worɓe eɗen jogui bandiraɓe rewɓe eɗen ɓesni kadi rewɓe nesɗen ko rewɓe no mbirunoɗa nane yeru ɗum nde waɗa tan kono gertogal e wofonde ni walla gertogal e ɓoccode saabu wofonde kam ko guila wofaki dow he ga woni wofima e dow he wonti wofonde natti ɓoccode wadde gertogal e wofonde ko noon ɗum waadi wofonde iwi koye gertogal gertogal ne iwata kadi koye nder wofonde wadde ndeke noon ko noon mbaɗen eɗen mbasi enen ko tengti foof e worɓe tinnoɗen no feewi tinnoɗen e faamu ɗum woni darten faamu darten gandal wona tan ngal owanil karim ngal ala darten gandal ko ngal tifi e gande fof ga woni ngal lundaki sharia ngal lundaki dewe Allah darten ngal ma wot ko ngal nafi to banggue goɗɗo gueɗel gotel ene mettami kadi ɗum kam koye wasiya e nder réseaux sociaux he ɗum ndenodiren hen no feewi surtout ayibaji kewɗi nene hen tawa walla penali kewɗe goɗɗe nene hen ɗum ɗon ene jeeya kadi ko nuskata leñol saabu ma goto haali leñol hunde e nder ko haali leñol ngol hunde ko tawa o haalti ɗum ko batte neɗɗo goto metta leñol ngol foof walla goto waɗa bonande waɗa dow inde leñol ngol metta leñol ngol foof ɗe gueɗe foof eɗen poti rentade hen saabu ene jeeya e ko ɓeydoto kadi tampinde men e gonkaji men ko heddi ko eɗen ñaagui bandiraɓe men rewɓe yafuya no feewi no feewi no feewi eɗen ñaaguiɓe kadi muñal no feewi eɗen ñaaguiɓe muñal no feewi muñal hakkude mabɓe e ɓesguji mabɓe muñal hakkude mabɓe e hoddiɓe mabɓe muñal ha tengti hakkude mabɓe e worɓe mabɓe ɓiɗɗo e nder temedere fof capanɗe jeetati walla capanɗe jeenayyi e joyyi ko yummum hokkata ɗum e aduna joyi kettiɗe ko kanko ɓiɗɗo hoore mum e babiraɗo dokkata ɗum koye mumen kono capanɗe jeenayyi e joyi ɗe fof ko yummiraɗo hokkata ɗum ɓiɗɗo ene wiye barke ene wiye foof ko yummo o heɓato saabu ko yummo adoto dartude barke e gorko mum tawande on barke rufa e ɓiɓɓe ɓe yumma so woni daago wallahi ɓiɗɗo wonan lekki wonan lekki towki kala ɓiɗɗo yumma woni daago yaɓɓa jaɓi yaɓɓede yaɓɓirede saabu Allah jaɓi kadi gorko mum yaɓɓa e mum saabi Allah wallahi ɓiyi ko ma taw ha ɓuura no mbiyeten dug kono kala nde debbo wi kañum so gorko wi ɗum go'o wiyan sappo wallahi hanino ni o wasa jibinde eɗen ñaagui noon bandiraɓe yaafo woto pamir ɗum ñingore de ala yo pamir ɗum wajitu yo pamir ɗum hak saabu enen komin ko no mbiɗen haalde won gueɗe ni e nder banggue rewɓe mawludi ɗum Allah eɗen kuula kono alay saago woni wonti ko waaji aduna ayen kalam kono noon kala mo muusi kadi
en cakki juuɗe men caggal en ñaguima yafamu en feewi ceerno Abdoul haala en tiiɗi haala way kono laaɓi juulawi ni walla layset ni so taƴani goɗɗo tan taƴete a jarama on calminire nungo foof on beltanama jarama Tidiani Seydi Soñane golle ma jooɗi peewi yo guene yoɓe moƴƴere a weltanama no feewi kadi fina tawa nangude hen ko hunde wadde fayida ɗo e nder leydi Italie meeɗi arde e nokku goto tan ha jiimi tan maaro tan ina rufa tan e leydi tugir noon tan rewe iskale tan ha fay dow ɗum jaam kam koɗo maaro rufa gonko woni mbete won dewnoɗo tan e jogui sac maaro tan yuli tan taw tinani goram ko maaro debbo ni mbeɗa wiira hon noon woodi mbiɗomi ala koɗo maaro wona ruf koko rufako e ɗo hennene ko won dewle baɗannoɗo joni noon dewgal ngal noon ko rufa maaro ko te ko tubakoɓe ndesanno dewgal tubako wonno ɓen gone gandanɗa homade rufde hen maaro en bicca maaro kono no mbiyeten hono gawri men ndi to bicceten ni ko wiyete kondi ko e sikki ala ɗum ne kadi mi yi ɗum ɗo hen tawi kadi ko tubakoɓe kadi jimi kadi mbaɗa ɗum wadde noon ɗum ko fina tawaji men nangui wadde noon enen kadi nangui fina tawaji meɗen mbasen ɗaccu ɗum caggal ko wona ɗum ko wasiyama faade rewɓe rewɓe yo tinno no moƴƴi mbaɗa kadi ko waɗi fayida kono kadi worɓe ɓene yo tinno koye worɓe ɓene yo tinnugol baɗgol fayida no fewi so tawi Allah newnanima a dañi gandanɗa hoorema debbo mo jiɗɗa on ndesodiri e tellina e muɗum barke gandanɗa kucci dokka ɗum gueɗal mum ha timma e gandanɗa wasa yiide gandanɗa hoore maɗa aɗa yaaha aɗa yiiloyo mo wona kañum te ko hono mo muɗum o tawi kadi gandanɗa aɗa ɗacci ɗum galle ala teddin joom suudu maɗa piije jaale jewtide beele gandanɗa hon ɓesgu mum so tawi ari tawa oɗon pamodiri oɗon nanodiri oɗon goni neɗɗo goto e kono gorko gandanɗa hoore maɗa kañum yiiɗa ɗum foof tan hakkude gorko hakkude mum debbo fijiri ala jaleɗe ala ko kuddi tan ko purgol tan ko piigol tan ko lawgol tan ko ɓawlinde yeeso tan walla mbiyen wojjinde yeeso ko ɗum woni ɗon e sikki ala debbo ma suusatama debbo ma yiɗatama debbo ma hormatako mo ni nde wonno kañum ina andi so yima tan hankadi beelu mum o wat e ɗum ne kadi ko caɗele yiɗata ni ko ya wasa wonde e galle he tawde sa woni hen ko caɗele gorko yo ɓatto joom suudu muɗum pijja jalda jewtida andina kadi gandanɗa homaɗa hay debbo goɗɗo mo jokkodirɗa andin ɗum kam min komi desɗo ete debbo mo jiɗɗo desmi o mbeɗa yiɗ ɗum mbeɗa horsini ɗum mbeɗa ittan ɗum gueɗal e andire kadi honno so tawi hen saaha so tawi andi tan ni joom suudu ma o naguirɗa ɗum tan ko e kutorgal e nder galle kañum hoore mum ni e gandanɗa homaɗa heewi ko yawadema ha gandanɗa hoore maɗa yawwoni kadi debbo mo resɗa o ɗum ne kadi batten hakkille no fewi so tawi Allah waɗi a reesi yiɗ joom suudu maɗa dokka ɗum gueɗal no haalirta dani nde wonno dewgal woni hen ko jurum e gandanɗa hoore maɗa e beelama ko noon nelaɗo wi bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde rendu rendan ɓurɗo ɓamtare wonde kola ɗon layen studio makka haadi makka Amadou Sada kono kadi jetti dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɓɓe yaadi wiyetede dartole joljole tawi koɗo galle wonno ko musidɗo meɗen Tidiani Soñane gorko muña tawate ko nder leydi Mali hande kadi o haalni en tigui ko fewte dewgal no ƴewdirte hono fannuji gonɗi hen tawi kadi koye fina tawa pulagu no hannirta o yettama o jarama golle makko jooɗi peewi wasata kadi janggo jeeyaɗo e nder meɗen kadi ni tawi gandanɗa hoore maɗa wona banggue to jeeyato arani kadi yewteten kadi kono kadi gandanɗa hoore maɗa ɗo jombajo pullo wayata tawa kadi koye diwanu men kadi koye neesu men koye fina tawa mumen habre en kadi ɓewen etade tigui hono soccodirde gueɗe ɗe ha ganden tigui jajjeki gonki e pulagu nafoore kadi wonde hende ko ɓamtare tan wonata no haalirta ni nasirɗen koto musidɗo men Alhuseyni Sow kanko habrune musidɓe dañino fartague tawtorede yewtere nde gartena makko habre en tawtoraɓe yewtere nde e ngaɗo sanga mbawen waynodirde e rendono ko kadi ha janggo so weeli gueno Seydi Sow Pullo jaam Allah hiirema e kiren jaam jarama Seydi Ka mi salmini renndo ngo e kuuɓal en calmini kadi musidal ngal fof kadi en beltanimama Seydi Kane hande tawtoraɗo ko baɗi men Aissata Ba ene wonde baɗi men ko ɓiyen Aissata Racine Diallo musukaɓe salminama juurama ɓinguel lam a wayrino nanede eɗen calmina ɗo baɗi men Aissata si wiyete noon
en calmina ɗo dendi men ko borjong mawɗo wiyete ko Alsana Gallo e toon nde ko Dia en calmini ɗo Amadou Tidiani Sall lamtoɗo a salminama gawlo fulɓe a salminama gurdam juɗɗam bamum Gallo Demba so o non ɗon wiye Alsane Gallo Demba bam makko non ɗon wiye Gallo Demba so Seydi So Pullo a salminama juurama Kardiatou Abou ko baɗiraɗo gurdam juɗɗam Mamadou Samba Tall Seydi Tall a salminama lamɗo jajaɓe o on wiyete ko Mayram So a salminama baɗam eɗen calmini ɗo dendi men ko Moussa Tall wiyete noon e lamɗam guertoɗamo ko dendi men ko baaɗi men on wiyete ko Jorel Sara Seydi Sara salminama en calmini ɗo professorel Tidiani Tafsirou Thiam dendi a salminama yetto nde noon ko Jorel Ceerno Aliou Ba kanko woni waliyu fulɓe tan kolaɗo a salminama a juurama ñagama duwaw Tidiani Soñan machallah kadi gurdam juɗɗam eɗen calmina ɗo ceerno men Yaya Ka ha Nabbaji Siwol a salminama a juurama Samba Congango ɗo ñallini salminima caggal ɓeɗo wonɓe ɗo ko Alhaji Ouseyni ceerno Ouseyni So lamɗo baronaɓeɓe e anɓe ɗum noon Allah jarama on jarama Seydi kan yo Allah hokku en hewlude e dewo garowo on jarama Seydi So golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere ɗum noon weltanama no feewi Seydi So en camini Samba Congan en calmini kadi bandiraɓe men wonɓe toon ɓe fof e kuuɓal kamɓe fof ɓe jettaɓe jarama golle mabɓe jooɗi peewi bandiraɓe tedduɓe hettiɓe e karallagal tongal toon to haalirde rendo wonno toon ko Koddamaya woni Babil Biromane gorko mo Sori Male Jammal Ndendori toon to kolaɗon layne wonno toon ko Diawo Diallo ballal ceerno Aliou Ba general fulɓe fullaɓe lamɗam wonno toon ko Al Husseini So o waɗɗani Tidjani Thiam koɗo galle wonno ko Tidjani Soñane en jetti wonɓe toon to sengo Facebook onon fof jettama jarama golle mum jooɗi ha peewi Iba Sall salminama juurama Alhaji Amadou Ndongo a weltanama no feewi kono kadi en calmini banimen debbo Aissata Mar Mamadou Sall en ɗiɗo gorko mo Jama Alwali e gorko mo Guédé Sañthie en calmini musidɗo meɗen Harouna Pouy gorko mo Touba Mbacké salminama juurama en calmini rendo ngo foof e kuuɓal bandiraɓe tedduɓe hettiɓe jarama jarama yo gen hokku en Yo baba fatan